أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسول الكريم سيد الأولين والآخرين. أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل مورثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار، وأعاذنا الله وإياكم من النار. وأعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله. دين الأهل السنة والجماعة. إن رجل قد نجوك salmi amadou mo masso do ngal do dendal e kala gondo jiimani magal debbo goro cukrel mawdo na do boye na do keso yolo dan jam arda ilahara insha Allah taala en dutima yewtere mere wi tafasir qur'an nda ngandu do an hewdo wadan dum kala yontare aljuma ustaz mere sidi so bi abdullahi taala jalla sanuhu insha Allah en gonno e bayan ko fewte jinneje sede neji yani e wilet yotram en dum donde na en natin hen sede ko fewte dum kon taw en jinno bayan fewte de haire yani feyi do hen hedde wurusugen gure gonton de tan pamide yani jenga jiddu boyna jiddu nda do jeh en bari en huru sayada fur famu yimbe be dum do golle sayidane yani inshallah eden jokke yewtere meedon fewte iblis wonno himmi o est ce iblis wala bas yewtere nde kango woni bami jinneji to aslan wala la misiken kaali hen huunde seeɗa mbiɗen Qur'an addi ko biyeteɗo janno jewde kewɗo hen musuwa kanjure yewde yimɓe heewɓe kadi kanko hoore mo confirmé ko janno wa joni wiyete c'est à dire aslal jinni on wiyata hen saha kadi sumayya paamin iblis mbiɗen wulide minal jinni sen dutima aya Qur'an goɗɗo sura kaafi aya capanɗe joyyi jaafoɗon ñanawi ko joyyi kono 5 ɗum oɗo ko zero koko mumtino quoi aya capanɗe joyyi goɗɗo sura kaafi man taw toon ganduɗa hoorema Allah wimo kaana minal jinni kaana minal jinni laatima ko jinnijo o jeya donc jeyaɗo e hunde koye mumen yalti banggue faamu mbiɗen kamɓe seyɗe neji eɓe ceerte jinniji aslan fofo noko jinneji kono mbiɗe mi mbaɗa laaceje kamɓe kadi ɓortow faɗa woto banggue nano kamɓe kadi ɓuuri hulɓinade darande eɓe kulɓini darande trop trop jinneji ɗi cuusaɓe kamɓe koye mumen ina moolo Allah e mabɓe kadi mem ko wannon haali ɗum won usta suji joni ne paamiri seyɗani ala sowona jinne bon ala seyɗani fofo ko jinneji kono seyɗani e nder jinneji ne toon ene woodi toon neɗɗo ne bonni ha wiya seyɗani nam ko ndum indi tan seyɗani paminne toon wi ɓiɓɓe ɓiɓɓe yani iblis iblis abal sayaɗin kala ko jibini wayno makko ni tandira makko kadi jaasi makko mbayno makko ni par ce que ɓe bas ganduɗa hoorema nder jinneji mbaɗaɗo façon goɗɗo mbiɗen mbaɗi laaceje ɓe ɓorto faɗa banggue nano eɓe kulɓidir darande eɓe joga uniquement gouvernement makko banggue iblis kadi paamin toon ko dewateɗo kanko o jaggui toon hoore makko ila nam iblis ene jogui gouvernement spécialement hay hunde darnade gouvernement o ɓuuri wadde fes walla ko ɓuuri hewde so wonano halkiri ɓiɓɓe adama en topitale makko ko ɓuuri yaro tigui rigui rigui kono halkir ɓiɓɓe adama ene jinniji juuli mbiɗen kanko ko gaño Allah timmuɗo yani gaño adama alayhi salam e ɓiɓɓe mum
ko gaño kadi mo yittata kadi gañgu makko ngukka iblis lanatullah alayhi gaño makko ne yeha lahar ne yeha lahar hay lahar yittabe kadi mem dum woni gaño tigi tigi inshallah hande paadon koy hol pitti makko no firlito bibbe adama hol pitto jogi no filir bibbe adama o nan dumen e tana mbiɗo iblis kanko woni abal sayadin wodir milal janna biyeteɗo janna o kam jibinimo nam aslano koye ɓiɓɓe mum jeeya saabu moustapha kanjurno namna kaaɗo haala yani kan moustapha kanjur o wi gandanɗa hoorema kanko saaha fi yani o wi salta moustapha kanjur hal iblis huwa abul jinni amuman est ce iblis woni bammi jinne ɗi fo no potiri kama hono anna adam alayhi salam ho abul basar woni bammi ɓandiyankoɓe ɗum ɗo namna sahafi e moustapha kanjur gala moustapha kanjur mo la o wi en iblis min walade jan keɗe no moƴi moustapha kanjur wi iblis koye ɓiɓɓe janna jeeya wona kanko woni asdal tagaɗo e jeyngo wol haal walaysa abal jin ɗum ko jabul moustapha kanjur kalano ɗo henne jaati o wi laysa abal jinni non o wi la kono bo laabi ɗiɗi e ko wayno kanko moustapha kanjur sahafi wimo ɓuulto mbimomi donc iblis minen pimno kam woni bami jinneji ko ma ismu abal jinni o wi mbimin moustapha kanjur hol jinni hol inde bami jinneji o haada ko noon gaal moustapha wimo hasbu mana fodde ma wasala ileya ko yetta minel elme gande jinneji ko tawmi wallahu ta'ala alamu ismuhu janna inde ibil inde bami jinneji ko janna oɗon gandi mbiɗen ngala ruttorde ha ɓuura qur'anil karim moustapha kanjur namna kame hon dallinori alquran o inde makko ko janna sa yi ganan aramano allah malqoro ma tawi khalaqal janna min marji min nar fa bi ayi ala'i rabbikuma tukaziban mbiɗe inde janna nde sowtama e qur'an fambi hullaɓe jeeɗiɗi o ɓulto mbimomi o masa an iblis lanahullah sahafi wiɓe moustapha kanjur joni iblis hoko kanko ɗum noon way gaal innuhu min walade janna hoye ɓiɓɓe janna o jeeya o heɓino daraje ɗon wolludede malaikaji kanko on iblis nam o wi huwa kanko iblis abul sayadin on nani moustapha kanjur wi noon o wi oɗo iblis jibini se innuhu abul shayaɗin kanko jibini seeɗe neeji nani o ɓulto mbimo inna kasira minen nas yata aqaduna anna iblis ho abul janna sahafi moustapha kanjur kam banno deftere nde wol haal walla banno yewtere nde o mbimo yimɓe hen fiɓe iblis woni bami jinneji gaal moustapha wimo o andalahumu dalilu wal ilm yoɓe gad dalil gandal innal qur'anal karim deftere nde yani lam yaqul zalika allah haalan ɓe qur'an wa inna muhammadan sallallahu alayhi wa sallam lam yaqul zalika nelaɗo wiyani noon ko mbiyanta noon wo ho ala ayatal haal o wi ko mbimami ko min moustapha kanjur hattude affaire o no yaari ni abul sayadin kanko jibini seeɗe neeji yani kanko oɗo iblis nam ɗum wona haala ko ha ganden e haqiqa ko moustapha kanjur haali kaɗo haala o woni mbiɗen jinne baɗo yimɓe defte o omo yi alam men o omo yi alam jinneji o wi kanko tigi woni bame seeɗe neeji wulido minal janna kono ko janna woni jinnaɗo makko oɗo tagaɗo e jeyge nam en gandan hole ɓiɓɓe janto tolni ɓultulo hu mbiyan momi oma fargo baynal jinni o seyɗani mbimo ho woni ceerago jinneji e seeɗe neeji
haada ko noon o wi mo habbas tawadiu zalika o wi ɗum ina leeri yaani si hine seydneji jiida o wi ina leeri comme sa muɗum fa kanjuru ɗum ne leeri ɓe jiida fofoko jinneji kono ɓe jiidano ɓe mbayi en kaalino mbayi mbiɗen eɓe jogui laaceje eɓe kulɓini jeese gueɗe mabɓe foof nano ɓe gollirta yante gouvernement makko omo jogoɗo haal inchallah kucce noon inchallah sallallahu ɗo jaaɓi omo jogi koɓe jinni mayi yani iblis ɓiɓɓe makko tan ɓe o fetti pour bonnude ɓiɓɓe adama jahata inchallah toon paaɗen so allah jaaɓi kam gandanɗa hoorema Moustapha kañum haalde saaha fi o wimo inna iblis ina jogi inna iradati iblisiyati kam Moustapha kañur haalata o iblis mo jiiɗon o son mbawi mbiyanɗemo wol haal omo jogi iradati iblisiyati e muuyale gandanɗa hoorema iblis yankoji o fajja tan yani bettoje anande dala Moustapha kanjur Moustapha wi sa ulu laka sayan hamman mami haalan hen hunde hulɓinde an sahafi kalna yimɓeɓe o winno iblis lahum mamlakati en jogui lamanteri dahmatan jaañi mawni wa wusorai e wallodirteɓe yani aaleɓe wa hukumatani ñawoɓe o iradati kabirati e muuyale mawɗe no feewi wala hunde won iblis kadi mandu batu nani de toppitale alkibar mawɗe yani toppittoɓe mawɓe gueɗe e nder laamu makku kam iblis minhum khamsatun ina waɗi hen joyo yani ɓe kalɗen ñanden mbiɗe hol kamɓe ɓe koye gouvernement he jeeya mbiɗen waɗi mbiyeteɗo sabar heydi koye woondu ina waɗi goɗɗo gandanɗa rewite ko maswat ya he dasim jaahoɗon heydi gandanɗa hoorema koye affaire ceerle ina waɗi goɗɗo ne wiye awar heydi koye affaire fijirde ina waɗi goɗɗo ne wiye maswat heydi koye penale ina waɗi goɗɗo ne zalna bour heydi gandanɗa ko hoorema ko jeere ɓeɗo joyo ina jeeya e gouvernement iblis fettude ɓeɗo joyo uniquement yo bonnu gandanɗa hoorema ko ɓiɓɓe adama ɓe jahata ko e moƴƴireji oɗo gonɗo e jeere so naati jeere hol golle mabɓe wol hissu eɓe jamir neɗɗo yo won janfotoɗo jeeygu mum aɗa yeyɗo ko moƴƴani aɗa sa allah ko pire eko way noon cuuɗa tekkere seekide mbiya ko moƴƴere tigga tottoɗa jomum mbiya aɗa comoyiɗa mbiya gimko france tawa meeɗani yeeɗe hay kiirire a faamide tawi ko gawri ɓe mbisa hen ndiyam e liɗɗi joorɗi hono andir sala meɗinade jeero nani juɗɗuma peɗeli yani waji goto joomi ko ene gawri ni peɗeli jaltini ko letti o wi hanma waɗi ɗum dow e hono ɗum hon ɗumite janfo e peeseɗe moƴƴani wo sijare luure yani wo sataim yani e ƴattoje e kuddi c'est à dire kudde e ƴattoje wo tadraba piile wol tile haareji sababude jewde ndi wol haal ɗum ɗo fof kanko loto ɓe nderir oɗo mbiyeteɗo zalna bour so naati jeere golle makko ɗeɗo gueɗe kamɓe foti kaali gueɗe mabɓe to banggue noɓe bonnirta ɓiɓɓe adama ko ha wona seede iblis gañgu makko ngu ko gañgu ngu ganduɗa hoorema ala duttal ɗum ko ɓeɗo joyɓe kalɗen mbaɗatɗe golle en kali ñander goto fof waɗata to heedi ɗo ne wawi meccal mum tigui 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 ina bonnira ɗon jikkuji yimɓe wol haal oɗon gandi ɓuuri hamnade haare foof ko haare aɗa haɓama yiyata kadi iblis no haɓirta men ni wona haare womre ala ko haare feere so tosdemi jeeto ɓenɗo meeɗi wiide en meeɗi wiide neɗɗo so hakkille ma macolinama ɓuuri bonde e maccogagal tan haɓɓede saabu saɗa haɓɓaɗo wawa tan dañƴa dole fo ittat tan adi ka mbaɗaɗo maccuɗo wol haal
holno rewrima haqqille ma ha liggorima hakkille ma ina wannuma e weleede ma sabu koko funtuma ko ɗon ɓuuri wawde wardema saabu an ko puntirɗa ko ɗum welete wonta jikkuji ma wona hono joni ɗi bidaji mbaɗata yimɓe ni gueɗe baye ni joni ko hakkille yimɓe tournede hay sikka ko ɗum gonga la pili par har iblise ɓiɓɓe adama ko ninde wayi wonde wona force o lelnat pittol tan hay ɓe jagga hen wela ɗumen o jikkuji mumen hein o acca ɗon hankkadi heddo joomum sa itta ɗum hen woya fiidama mbiɗa kam iblise o haɗani ɗon o haɗani ɗon omo jogo gofrema spécialement kanko iblise no gouvernement yimɓe mbaɗatano ƴewno guurdi ni en kaaliɓe joyito hen ɗumen omo jogui ñawoɓe jeeɗiɗo kala somen goto fo ina ñaawa ñawoɓe jeeɗiɗo gouvernement iblise o humno kamɓe jeeɗiɗo ɓe limten ɓe ganden iblise dañgu makko adama o meeɗani foftade koye haare tan o woni leylan wonno haɗoto ko solmano no haɓirta min ni en jiyani ɗum walla hewɓe so jiɗa ko paami hen inchallah ma gar hen so temps o hokki omo jogui ñawoɓe makko spécialement e kala yontere goto fo jooɗo biroto ina ñaawa ko wiyete assemblée walla ɓiyen tribunal o humno kamɓe maymouna ne hen oɗo yimɓe ɓuuri andude jinne maymouna oɗon jinne maymouna noon o ko ñaawo premier yawmil sabti ñande aset oɗo jogoto ñande hen assemblée kam ñawata ñande aset ko maymouna ñawata wo farkan omo jogoɗo farkan yawmil ahadi ñande alet ene mbiyata alet yaani mataw samedi wonata nan ñande alet ko biyeteɗo farkan ñawata yaani assemblée mabɓe o arka o ko arkan paami o ko arka li isneyni o ñawata ñande altin arka o ko farkan o ko arka ɓe jiida on ñawata ñande altine wa samakis li sulasai mbiɗa samakis ñawata ñande talata o mudayak lil arbai oɗo wiyde wiyde mudayak ñawata ñande alarba wo suus goɗɗo ɗo wiye suusa lil khamis ñande alkamis o ñawata gouvernement iblise sara bu tarsa oɗo hen ñawde yawmil juma ñande aljuma wiyete ko sara bu tarsa nam woli kulin ɓeɗo fo malakun ko lam min ha ulay raisu ɓeɗo koye hoyil yaani wo wusora e walloɓe yaani mo laɓɗa hawroɓe ala daiman e toppitade iblise yiɗi nam joni ɗum ɗon gonɗen haalde ɓeɗo fo ko dariɓe en kaali joyɓe o fetti ganduɗa hoorema ɓe kalɗen ɓe zalna bour en e maswat en kaali joni ɓe keedi ko assemblée makko ina ñawa ñawoje holno badiriɓe trompé e sa waɗi fooda luppi no mbaɗetoɗa so waɗete sengso e ko way noon nam ɗum ɗo ko ha ganden iblise réalité kala keɗen ndento yen mbattu hen rentademo joni holno ndentorɗen mo e hol golle makko inchallah hol golle makko kanko e hoore makko holko ade ɓiɓe adama holno gañiri ɗumen nam sen dutimi banggue hadis min taw ton kanko hoorema omo haali ɗum kanko andiri sartani oɗo kaaɗo haala yaani iblise meeɗi wiide anande nela salam meeɗi haalde yaani jaafoɗon hoore hadis o wi aleykum bi la ilaha illallah wal istighfar annabi wi en mi waggini on hebbinde la ilaha illallah wal istighfar ko nela salam hokki koye sey leñol muɗum saabu andema oɗo hedde dariɗo bonɗo gañamo yittata o yen nangue la ilaha illallah wal istighfar kanko wi noon kanko annabi wi noon ko waɗi mo wiide noon o iblise meeɗi jooɗademo haala iblise o ahlak tunnas nani de mi fa inna iblise
jaawdon nibir sel non tigi oy faksiru minhuma nela kebine dido didi holdum astaghfirullah la ilaha illallah wallahi illa la astaghfirullah kala gadi don muy oy ho in iblis kangul annibi halanta en hodo iblis meedi wiide dal kang iblis wi ahlatun nas hal khirim ni we li zunube bakatu jami ma wona tan wara ji sar yar sangara fije wujja bo tan fata istighfar ila ilahi allah ya fudu wal hal o yo ala kuni be kalkrim kan yimbe be la ilaha illallah de tala sona allah wal istighfar e imsinat kedenu moy didi ngonoy habbe adan iblis yo ala yimbe tan bakatu ji fijir len bone ko allah yida tan ko harim en nangame nangam yani لا إله إلا الله الله هجس وينتن يافي بكار يعني كدي أستغفر الله نو ييرم كالتن غول مكان غنو ودين أو فلما رأيت ذلك نين مي بكتو بدن مي دي لا إله إلا الله نو أستغفر الله فم بني أو أهلكتهم بالأهواء كالكلم بلاد وهم نو كان يحسبون بشكا أنهم نو كان دي مهردون بيبي هم لا يحسبون تبي بيوين نعم رواه ابو يالا عن ابو بكر نعم اورا حديث ان هولندك ابليس ونو دوم نك بكار ار جات دو هن بكار فبوري بوندو بكار بيدا سابوي دو هن دي بام لا اله الا الله صبر فم بكتو ديتو غادومي بلاده بلاده وني هولدوم كو واينو كو دغي تاو دغاي كي حرمي دو حرمان جابه اي ود بيدا ان شاء الله don goder jokki inshallah ha tarde der ngande ibiso tum pitol inshallah nam sen ye wodo hadith inshallah men taw iblis koy haram moonde molnando woni kan ko enen dimbe de li ngaybe kundugita enen ngaybe kundu tan topitaake no habirta e minni eden cika ko bolle puuy ndew yalti e do hadith o wimi halkriim e bakatuuji be totta arami hol arami hol la ilaha illallah istighfar ndew tawi gofi tan penji di ganda di gofi di astaghfirullah fam paide la ilaha illallah o waqti sawru mbagu o waqti sawru mbagu no waqti tir adi bidaaji e harami dow harmani jabe e dangdago dagaaki kadi jabe piti mako bi burdi fo bondon jia hen piti nayi pitol harmido harmani jabe e dangdag dagaki jabe ngol ngal woni 1 pitol gongol ngol ko rewri be ko belade o nani bidaji woni didi pitol bongol ngol ko burgol bondol eni jia hen mawni kinare tati e haasi dagal nayi dido piti nayi ndew yiti don nay o nanit jikku yo jikino diko do wondo yi jannama yani kanji fodi bada ka barke nam hay hen gotol ka fe taw mujinam kon sen kodri yori yar jannama ko ton yehi koy dedo gede didi bida e dangdago dagaki jabe e harmido harmani jabe wan dum e bidane soyno dira daiman son teskiti mo isa mako annibi nuh alayhi salam medi yidum kam iblis in omaya yuma he say argay o er ondo ar babel kunjina sani jam o wibin nam no ma hol jikuji batay bi adam tan abonni dum nuh alayhi salam halda iblis o wi gede jey njogi so mi wadi de jikuma tan mi achet so na yewtar jikko e haa kala ngil tottuma mi gooti do yono mami haalen tati mi haalta didde allah do waye nuh alayhi salam wi mu yaafa tati do yo haala didde kaldam pitti iblis boy bonde yaani o wi nuh wi mu yaafi mu tati di haalnam didde o wi didde kala mu barmi mawni kinid lobi dum haa woni mawni kinid e mi wonta artem so na yewtar jikko e way mi wis o wi mo wadi non o wi ya en hadith allah do wi al kibriya rida'i wal uzma izari fa manazi ani wa min huma
qazawtu ila an-nar wala ubali ay iblis hoyer hadis musim Allah wi mo woni kinare e mo mo dum suddara bi sakaram kala poden gotil be weddo dum janam yewta golum ni no bay onji o duji o tan koy Allah yaani o ya do de mo yaay o mo gongel gel o wi haasi dagal o wi mo kala bar mi haasi de kadi mi wonta yewdo mo anabi en haasi dagal ina nyaama moƴƴere neɗɗo hono no jeyngi nyaamirta leɗɗe ni sa jikki ni mo jikku nyaamata golle ma hoddanta baraji wal haal e to kadi ɗiɗo bakatuji ɗiɗi ganden ɗi puɗɗe aduna he probléme aji ɗiɗi mawni kinaari fuɗɗi tagi iblis waydana wayni huɗa saabu ndewo nde iblis laanatullah alayhi nde wiya yo sujan adama saabu wadde mo orgue o saldiri adama keɗeno moƴƴi ɗum ɗo ko bas gofol woni ɗo goofi yimɓe ɗi puɗɗi ko iblis mawni kinaare fuɗɗori ɗum ko un point deuxiéme point ɗe kadi wargo fuɗɗi koye haasidagal warde hoore iwri koye haasidagal yaani ɓiɓɓe adama alayhisalam Habil e Dabil yaani ɓe mbardir a cause haasidagal dewgal anani Dabil haasdi Habil pour resde funere mum ha rewi ha wari ɗum ɗiɗo bakatuji ɗiɗi so ndi iblis wi gandanɗa hoore mum ɗiɗo ɗiɗi suuɗini ha ina suuɗani Nuhu alayhisalam ko ha gandon ko arme makko ɓurɗo bonde arme ji makko ɗiɗiɗi mawni kinare wal haala haasi dagal nam sa ƴeewi kadi gana mawni kinare addata hay gando wiide ne waɗa évanté hunde kalten ko haala bonade iblis bandiraɓe keɓɓe no moƴƴi yaani ɓeɗo seeraɓe joni bidiyankoɓe ɓe jeyata ɗo kamɓe fo sa yi gueɗe mabɓe ɗe boni koɓe gona seera wadde hen mawni kinare goto fo wiyata ƴeewa mbeten heeɓa fatu mbeten ƴeewa ganduɗa hoore heɓde dokkal ngal goɗɗo heɓani hankkadi Amadou Souka e ris en seeɗa tijjani en gara tawɗo ko annabi tawnoɗo mbiyana poño ɗum ina ƴeewoya ko ɓuuri ɗum keɗɗe no moƴƴi paamen ɗum ɗo ko iblis jeeyi ɗum iblis ganduɗa hoore ma Allah lamɗo wiya ɗum man yasillahu rasuluhu innahu nara jahannam keɗɗe no moƴƴi quoi Allah lamɗo haala ɓuura sura jini kala gofɗo Allah e nelaɗo innahu nara jahannam nabi salam kadi wi en tarafi am ray lanta dillu min baadi min ɗaci o gueɗe ɗiɗi on majjata caggalam kitaballah wa sunna rasul nam ko wiri noon sa foosi ɗe gueɗe ɗiɗi tan ko heddi ko iblis ƴetti fof ko tawata toon kanko ɓo leli pitti makko ɓeɗo seere ɓe jiyata ɗo joni sar aɗo biɗa wonoto fa teskoɗe ɓe no moƴƴi naɓe nandiri biɗa e nder men ni kamɓe kalki windere nde koko kalkiri ko notat iblis lanatullah alayhi nam saabu nde tawi ɗo deftere Allah nde tawi ɗo sunna annabi ne joɗi holko yawanta ɗum saga no ƴeewoya goɗɗum ɗon évanté dine he ha dagna ko dagaki ne rewe wol haal yewe no moƴƴi bandiraɓe iblis fi en koye ɗilla bidiyankoji e ceerno dara tan wiyana harmina ko harmani rewe walla dagna ko dagnaki rewe ɗe gueɗe ɗiɗon kandi Allah ɗo tan ndelaɗo jeeyi ɗum jafoɗon harminde hunde harama ko Allah tan herori un omo hokki nelaɗo certaine point ji kadi kamɓe harmina harama walla dagna dago nam hono keddiɗo hay droit goto ala e dine he kono harmina harama walla dagna dago abadan jafoɗon ko ɓe seer biɗiyankoɓe gaddi o tana e meɗen paame ɓe mbalta ko iblis sen tes oɗo hadis mum ɓennen joni o wi komi halkiri yimɓeɓe bakatuji ɗin bakatuji woni tan ko bakatuji gandaɗi wol haal wayno fijirde en guyka en sangara en fenade en ɓen gueɗe joni hayso baɗo waɗende moƴƴe taw tan ko jibineɗo julɓe kay kanko omo andi ɗum ɗo ko wuur tan kono moƴƴani wona ɗum joni kanko omo wawi tuuboyde ko kalten ɗeɗo gueɗe joni danger ji ɗi o wimi mi halkiriɓe belaɗe ko ɗen gonɗe ɗe faccirde woni belaɗe ko nata nanna hunde haqqillaji jaaɓa ɗum taw ɗum jeyaka e diine jaggene golle tan ɗibbitaji mbayi ni ɗillaɓi ɗi jeeya suufiyankoji e hande hande ceerno lelawo tan wi haare wootere Allah yamiri yimɓe yo paa toon paya toon tawa réalité o haalir ɗum tan ko hawo mawna walla heɓen koye ñaami est ce que hande Allah ne haalɗo e neɗɗo taw wonan nabi mursal hoto olon holmo Allah haaldata joni taw wona annabi no annabi meɗi haaldem wona annabi Allah ne haaldem wona annabi oɗo wona hay ceerno moƴƴo ni kono wuuro fof nan ɓamtino fayi toon no yii
joni wati bal yimen ngato leydi mbaɗa gosiji ne jara yewran ɗum ɓe heɓi ɗin ɓe suuji joni joni ko ɓoyani ko watti yimɓe jaato on ɓe nokka toon leydi ɓe gara sababu yiɗde nokku o ɓe mbaɗa hen gosi ɓe mbaɗa hen e tufam ɓe mbaɗa hen yani e jarameje leydi ndi sakko e barkinoro ƴewetan o bone joni joni tan kewiɗo sirku billa on jeeyi ete ceerno mbiɗ ɗum o joni nanɗo huccite yimɓe ko jinno wiɗ ɗeɗon noddale ɗeɗo iblise yiɗi saabu ɗum joni nawma tun ko weleede ma a daara hen barke taw wol hal wontaw ko sirku son ƴiwiɗ yoni joni noddale ɗi joni mon taw likki noon helama haalaɓe wongoto e kedeli ke seeɗa ayi e barkinoro leɗɗe e barkinoro leɗɗe e barkino gana hoorema leydi ndi sen tawi Oumar Ibnu Khattab jaafoɗon Oumar Ibnu Khattab radiallahu an ndewyi lekki gandanɗa hoorema mbiyeteki ba e turi duwan ndewi sa ba bati arɗo ne mo ene ene daro e makkini jeyaw nelange ɗo nela darno kala ko way noon o ɗofki o ɗofki wona tan o soppugital o ɗoof hay lew itto weddi ɓe mbimo ni noon o wi kiɗo lekki ko nela sallam wonno e ittude e leydi ɗum ɗum gartirton ma ko hoɗum sanam ɓe mbattan wi so ɓooyi ɓooyi majjere en jiiɗo tan wata barkinoroɓe e kocca ɗo ɓe ndefa walla koccam momo hen ayi Oumar ko waɗir no noon woto sirku waɗede joni noon ɓeɗo serno joni kala ceerno soppino tan wi yimɓe gana gara ɗo male ɗon te kanko e monɗon jooɗi guite makko ne goya o sellani o wawa yaa toon gandanɗa hoorema heeɓa en jaam kanko cellal no ɓe serɓe haala mɓiɗi haalaji yaani e wit yoji neldaɗi ɗo ɗi kanko e mono ɗojja guite ɗe ne goya jiidaɗi ɗum kadi wiyama ko jeeyɗo toon ko joni won ɓiɓɓe won babiraɗo wara toon ɓim ferimo koye oto oto omon ɓiɓɓe mono oto jakarta babiro tampimo ferimo warimo ɗum kam bisigui tawi jamne wonno hen ɗon kanko jamaluno wona nam ko gonɗen haalde iblise hare mum iblise o ɓuuri yidde fof ko bidaji wonnoon bida ko yimɓe nawa toon koye mumen e kongirɗe e buubaji e ñañoji paame ko toono heedi toono leeli nde o faami ɗe bakkatuji ne jaawa faamede tan o waɗi ko wappet o addo e gandanɗa hoorema kono wela yimɓe taw wona goonga sa itti hen yimɓe kadi kaɓa e ma maayay ɗum jaaha jahannam ɗum wonno haala ka paami o haddis ɗum yahata kanko iblise haalamo haalamo ɓuurano gueɗe kewɗe no waynirde yimɓe kono ɓuuri jogade mbiɗon cabbi nayyi ɓuurde bonde ɗi ko haraminde ko haramani jaaɓe e dag dagaki jaaɓe e haasidagal yaani e mawni kinare ɗiɗo jikkude loomi o e neɗɗo tan paame o yakkima yaldande ma yarabal alamin nam ganden kam iblise lantullah alayhi woni tan koye hare hare makko noon ko ni way hare nde ko wirnide so wonama allah faamni ala sidi joni jaggande tan mo gakkata ɗo gakkodira woppami woppani tan a famata ko kanko wona kono kanko haɓirte ko peeje darena moƴƴi quoi ndewo yaltini ganduɗa hoore bida tan e rewde neɗɗo ha waɗum orgue e gandu mawɗi dagna ko dagaki jaaɓe haro harmani jaaɓe ɗo yimɓe maayi gandiɗo alaba car bandiraɓe kala ko neɗɗo ne rerreɗɗe poye ɗiɗi kala ko yalti ko hesɗi ko way dani walla ko wayni eko tawa yo neɗɗo calcule holko ɓuurani yaniri hen e holko haddis yaniri hen faya toon kala nooti ɗiɗo noddala nootima sirku billa ala lamɗo kala neɗɗo maayi e sirku o natta aljan cagar o yalta jeyge inna allah hon lamɗo allah yahfuru liman yasa omo gan omo yaafomo haaji nandi omo yaafomo haaji yani taw wona sirku billa nam nam gonɗo koye haal iblise se ndi ganduɗa hoorema surtul nisa man tawto inna allah hono lamɗo allah la yafiro yafota ko an yusra ko bihide o waddate hunde wa yafiru ma duna zalika min sha min yafomo kaanmi caggal sirku o wol haal o man yusr billa kala mbaɗɗo allah hunde yani rewi ko wona allah hogar gonga dalla dalal baida o majji majjere woɗɗude gonga wol haal so woppano artata
o wi yada una ɓe noddani illa ina san so wona min duuni ga Allah illa ina san so wona sanmuji dewi c'est dire dewi o wi yada una ɓe noddani illa seyɗanan maridan seyɗani candal on nen on jeeyi kala ɗo biɗa yalte sirku o wi seyɗani tawton tun in yada una illa seyɗanan maridan on jeeyi quran suratul nisa wal hal kala ne goppuɗon sare Allah o noddon ɗeɗo belare gueɗe bayɗe dani hay huɗon tawan toso wona seyɗani candal o wal hal paame sa tellima diine o tan hein ko seyɗan ƴettanma ala tati se dutuwal quran man tawɗo wal asri mi wodri takkusan innal insana no neɗɗo lafi husri wonta koye perte illa llasina amanu sono ɓe gonɗinɓe Allah goto rewte wa amilu salihati ɓe golli golle moƴƴe woto wasa bil haqqe e basdira wonde e dow gonga woto wasa bis sabre basdira muñal e muñde gonga o o jii ina wayni joni aduna ko tulde tan sa ƴeŋe tulde jippima tan ko iblis tawata run ko diine woni tulde nde sa wuppi sare diine o tan to telliɗa fo iblis tawata ɗum ƴettuma wol haal daare haal kano moƴƴi o wi noddani so wona seeɗani candalo laana hulla Allah huɗimo kanko iblis o wi wa qala wi kanko iblis lano akhizanna mbiɗo fay jaggude min ibadika e jeyami ma an jomum nasiban gueɗal mahrudan parlagal min tan jeeyi sappoore makko on nani wala udillanna humma mi majjinɓe wala umiyanna humma mi holnuɓe yani noon de jahoɗon wala mi manniyanna humma mi holnuɓe c'est à dire mi hokkaɓe jortoji ɗi gona gonga nani de yani mami haɓɓe gueɗe jahoɗon wala manni yannumami haɓɓe won gueɗe moƴƴireji ɓe jata toon wala amuranna hummami yamirɓe ko wona gonga mi hoolnaɓe feere nde wala amurannum o ko jorto mami haɓɓe moƴƴere kala toon hucce caggal yummami majjinɓe nde wala amuranna hummami hokkuɓe jortoji ɗi gona gonga anan de wala amuranna hummami yamirɓe jafo ɗon hono batti kunna azan al anam jafo haala kadi nandi mami yamirɓe haɓe mbatta tajje nayyi noppi mumen e dammiri c'est à dire mayɓe ooño ha watta gan sa jelani guelma tan goɗo ƴettat ɗo woni haala ka nder jafo ɗon wala amurannahum mami holluɓe jortoji a famide ɗi gona gonga wala amuran mami yamirɓe kadi hatta fano gayyiruna khalqallah hay mbaɗi tagore Allah nde jaafo ɗon mami yamirɓe haɓe mbatta waylude ko Allah tanguno ko on wori ɓe mbi Allah wayno Moussa Mamadou Bane gor kalan ɗo haalaji yani hay mbaɗa xeesal tan tout court mami yamirɓe haɓe mbatta wadde xeesal nde so tesi Moussa Mamadou Bane yurmomo so wari wayno ɗo wiyete yoti ɗo wiyete yoti nam Allah ɗo fawti hen woman yatakhil seyɗani waliyan kala jagguɗo iblis waɗi ɗum keedo min duunillahi ga Allah wara khasira khusranan mubinan o perdi perde peeñƴere ngalɗo e wirnaare wol haal nam o yo'iduhum faddaɓe kanko seyɗani woyo mannihim omo jortinaɓe ɗo kalanoɓe nani jaafo ɗon woyo manni omo jortinaɓe ko wona gonga oma yidum seyɗa seeɗa fodnani illa ko rura sowona fuuñi ton jeeyi ala fin aye temedere nogas ɗon haala ka hayi ɗum ɗo ko quran o wi gandanɗa hoorema mami jortinɓe ko wona gonga taw ko fuunti rur ɗo jinen haalde on nani oma yidu seyɗani illa rur yeweno moƴƴi seyɗani gana ko fodata hiɓɓe ko yo naat Allah wi ko fuunti nam ko fuunti kay hol fuuto ha telɗon diine l'islam fawno sirke bida naata yon jahannama ɗo woni kodaji makko ɗeɗo neɗɗo jooɗo hirto ha ko a haara tan wiyami haalde Allah nane walla hanki ƴeweno moƴƴi ƴeewe ɗiɗo bidaji e ɗiɗo sirkuji sono ƴeewi gandaɗo lawol tijjani sek tijjani wi toon yaɓere wootere satun fatiya taadil sittati alif min al qur'an ene fota sirkul qur'an laaɓe ujunnaji jeegom ƴeweno moƴƴi yimɓe kadi mbi eyyi nan toon molti sa haali goppe golle iblis ɓe mbimaɗo wi koye bidiyankoɓe aɗa tooñeɓe
ko ca cabbi ɓe piruma sababu yidde ara faaboɓe an wol haal te Allah ɗo dekkiliri wi kala ko jortinɗo on ko eko yamirto kam iblis paame ko wurur ko funti ko funti nam ko funti kay sabu kanko ko heno wuuri o wuri koye funti sabu ko ndeno monoto yimɓe ɓe o forsani yimɓe ɓe ɗum saabi janggo yawmal qiyama ɓe ngari hein o wiyaɓe on jiyanima galleji moɗon onon kay kon bandiji nam ni tan nam sen ji ganduɗa hoorema sura ganduɗa hoorema isra yani surtout anam min tawɗon koka zalik to toujours haala iblis woka zalik ay hononi an muhammadou jalnami waɗa ni ɗe kulli nabi kala annabi adu wan gaño sayaɗin seyi al insi neɗɗo wol jinne e jinne yuhi iɗi mbayo baaru yogo e mabɓe ila badin faada yogo zukrufal qawli gurur on ji kadi gurur ko nguɗi ñantaɗi ha beni tawa gurur kodi funti o wiɓe waɗani seyɗane kala annabi garɗo e sur terre min Allah o mbiɗa acca neɗɗo takko e makko wol firawno do e Moussa ni so banggue neɗɗo joni seyɗade neɗɗo o ko firawno wonno seyɗade Moussa to banggue e Mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko Abou Dialy wonno seyɗade makko wona ɓen tan noon kala neɗɗo bonɗo ni wiya seyɗade wol haal ono ali seyɗade kennoɗo e Mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam to banggue ganduɗa hoorema Ibrahima Khalil wonno toon ko namaroudo e bamako Azar ɓe gonno seyɗine Ibrahima Khalil Allah lamɗo wi mbiɗo takka e kala annabi garɗo seyɗade neɗɗo e iblis yaani ne welnaɓe konnguɗi kawli gurur funti funti kay saabu konngol neɗɗo ngol eɗen nana kono iblis yamirta neɗɗo bonɗo yo hokku en on ɗon programme ha naten jahannama wol haal nam sen ƴeewi firawna nde o jooɗi égypte o wi Allah rabakumul aala min woni jomon toow te gandanɗa hoorema o tinda ɓikkon jibino égypte kono gardata wona fenado haali kono woni jedduɗo nden abadan o wona seyɗani ko seyɗani kay ko iblis waɗiri noon hawo rewe kalten ko meccal iblis hande no waɗa ɓiɓɓe adama bandiraɓe dareno moƴƴi Abou Dial son teskimo gandanɗa hoorema ñando Mougiro Boune Souba ne yiya tama kanko Abou Dial no yiyata Mouhammadi sallallahu alayhi wa sallam Abou Dial ne andi nelaɗo ko annabi ne andi saabu nde o haano waji Abou Dial pami gisso hein Mougiro Boune Souba ñande fuɗɗi nande dawa nelaɗo Abou Dial fuɓtin nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiimo he wiyani wofu hoynude babiraɓe ɗawide haqqillaji mumen ne salm kersowo yeehi Mougiro Boune Souba nde o rumti Abou Dial wi min mbiɗa andi ko anni Mougiro wi jaam adana ko annabi noon mbiyamo ni wey o wi kamɓe ɓeɗo ɓiɓɓe ganduɗa hoorema Usayi mi anda ko yani ɓiɓɓe Abdoul Moudalib hein ɓe mbi kamɓe keede zamzam kamɓe keede haɓude drapeau ji limti pouvoir suurdelaɗo ɗum makka yani hata yaqulu nabiu minhum ha andiɓe kadi rawde maɓɓe jaɓani ayi mi jaɓani o woni ennemi nelaɗo sa sallam iblis hette makko ha yaltiniɓe ɓe mbaro ya walde badiri o wona seyɗani ko seyɗani kay ganduɗo gongane sali ene waɗa texeji ha anniɓe haɓe yimɓe ma hennone jannaɓa sambo makko wona seyɗani neɗɗo woni ɗo gonɗe ko faccirde golle iblis no nannirta bonande e yimɓe sen dewi hande en dewi janggo en dewi ɓawo janggo en mbawa gayno gol iblis ko eɗen kaala hen hunde tan inchallah gandon golle makko nani kanko yaltini bida kanko yaltini sirku kanko yaltini mawni kinare e haasi dal jikkuji yimɓeɓe ɗiɗo bakkatuji coyodir eɗi jiidira ɓiɓɓe adama koyeɗi jahata jahannama inchallah so goppani ɗum wono bayano meɗen inchallah ha ñande wona jokken inchallah damal ngal yaaji ne juuti ɓuran haali haala maggal hadis haali haala maggal Moustapha Kandiour haali haala maggal yen ganda haɗa iblis neɗɗo huccite meɗen hono ko mo Allah famde famar yalako nande famde jabde golle rabbal alamin barakallahu fi ajmain yalako nande famde paten ɓuran karim inchallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنا قلنا سورة النحل أن قرنها آية نف يعني جاني أن يتسن قال ربي رسلهم نلا بمقبب شاقال بيت من دوتر جود مقبب كل دوتر يعني نياندت نلا بفي الله قرأ الله
chakun chikudon fadir samawati wal ardi tagda samane leydi yahdon yad'ukum nad'un yaghfir lakum wa yafu non bakatu min zunub bakatu ji modon wa akhirukum niyamun an ila jalim musamman hala jal indangal baso jokondire balde wal hal odon gandi gofini chabo yimbe fonno juudi balde dabira balde ha be jokondire pide lawul gurul taw sin wonan gofini be marata goto goto ha goto fu balde ngasa yah kono gofini chabo yimbe nenne bare bal goto pie hono no lijbe nuddi ni yimbe annabi nuh en yimbe annabi lut ila faade en no gandir do ni fir'aun e ko waynon so wana bakru be di ha alalam do sekanibe rendin dabbo balde juudo balde fu felawol gotul so ko bakkatan saboto dum wol hal non o galu be bi kambe hefer be ko carrière julbe em no baddo woni jabru woni do hen wi in antu wonani onon illa so wana basrul misluna kon yimbe hono amen hefer be bi ni yani annabaabe be o be bi turi dun odon muyitan anta sudduna le palon don amen amma kana wallahi no ya budu rewdu abauna babra men kebenu muy onji dalilu heferbe kala ha hande non dum yalsani koy dum tan dogara ha talan ha juin tasko be do alul bida no rofa hay nyande do en kene usma ilba o ma halda waji goto kedim tan ojo o quoi o Umar Samri ojo o somi jumani wala ko way non hein mi wajo mi do hamman mi anda wi Ismail baro fa ba ma wonno hal to ay quran ari wi nyimtine ba mon en horo woni ko digganebe sanon mujinebe kando hal jinnaade o weta aadi ulla aadi walidein a ko bil walidein ihsanon adda kango jalla sanu dofte alla mujinene jinnaade mon ko pas o man jinnaade nyimtintaaki sof wada ko moji dum la so bi moji kada nyimtinani wala ni yamra Allah ma don ndidu fofu tan on kawriti tan ay kono kambe joni pame wodo dalil ha jono gasay be do bidiyan koobe e yani heferbe kala mo kala wi taw dum do hen ko baba men gonno ko on gonata dum ba mon en dum do pame dalil hefer dum sallallahu alaihi wa sallam do Allah alam wi fariqan hada wargan hadalim dalal hen fedde wotere feewi hol nden jagwe defter Allah seraj Allah sunna annabi nden fedde kala nden ari koy pewalde woni hatala ha do ha daranga daro fedde nangude babraabe gonno gonda ka diini gonda ka wona diini gonda ka baba woni be do wala ben majji tukur dum dal he fer ben onji be bi amma kana yabudu abauna kono kada min tan kon yibbe hono amen ko babraabe badanno kada min dum babraabe mon ko gogni gona nelabe ko yibbe tan hirto ha ha rasulallahu wa ere wala wala ko mujji wal hal fewna ko wona ma asum ko annabi tan nelate focco ina kondire bi nyimtine annabi kono lan allah no meedi halde qur'an adi ullahu adi walidain dofde jinab dofde walidain jinab mudi ko istanon allah mujji nane be holdum aduno nyamina be jarna ko kabe respect kono dewal abadan sabu kambe koy mabbe be dalu bida urufa e be jangay lagder gannada hore ma la baatul makhluqin bi suqdil khaliq e bi jangadum kono non faama rogo hakkil lagdari addi dum tagaado rewetaake do wofde taglu kono kala ko kalda kari sa hali sunna tan rutuma to hefer be gondo e haro bo bama wobra baba rego sek tijjen addi ko bida mi wopat kay mi wopat mo ladde pas sek tijjen miritaani rewede pas ko nela wana annabi hal purga wore wana annabi nabi mursal hoko sabi o texere rawre allah holto jettat dum to allah wi en adi wallahu adi rasul do de allah do de jamiroje kare dum ko annabi jeyi jinnam je isan mo mujina ne jinnam mo kono bangi carrière hay dara jida jinnaado ma jibin tan setu an jibina setu sabata ro jun ba ma kanga tan yo yarne poddu dum bitay wala wana nun sin tan ne tawfo dum wara aduno bosara ayan president jun jibinu burel woni da wum binnebe ni woni president li o wi tay horo ngor ne baama ko meun president on fori wi'ed non tay kay dal dal go ngor da fu baama ko woni fo won dum sa joy baama jibinim tay baama kangar yo herde pod kang dinda tay kay baama ko tampul
sa wi wer ma hay wuro yo ala onon on tay on meritani ma de suudu gawnina ba mawdu wonno hor o riyatul on jiya dum do odon wal tay joni bangi jawdi dari da fago ala war fago on kon tampu do fono watay watay tan so rew al rango ba ma wonno dum de woni sangarte ganda dare bandiral kala tawdo ba ma ni wonda dum fewa dal hatin ita tampere ma tampere ba ma kono dine onon wako ba ma wonno ran dum go hala ko piti ibilis kalon joni yi jabul hefer bar hore inshallah on bal be min gananda hore mo turi duno onjit anta sudduna odon palo haddi min amma kana wallahi no ya buri rewdu a bauna babra yali mu yir sana mujidi fatuna be min gadane amen be sulanin mubin e dalilu pen yani hefer bini annaba be hariji boy kalte do yani darul qur'an Allah halin subhanahu wa ta'ala ko ha ganden dum do wona dalil kambe fon dum fiibe fiabe fon dum fiibe men haydo joni kedire fo so wappan dum fiyes dum don to lundi sharia yani deftere qur'an sunna annabi o jage ko bama ko wonno tan ta bam jage ko bida e labi silsilidi haa ma hen o fiirde e bama ko haye darala hen nam Allah do wili yakfuru ko be jadda tan bima atayna ngaddanu ko e deftere sharia dum mbadir ni henni pour dal nore bamum ayi melado mbata bamma e te kadi mawlud ari do joy kam fo be ngaro sallal nabi e be kal nganunda horema yimi tagra sobu mudum hein e be ngulla be bada mawlud e be jabi nara buru hunde fo hos arte badal tan abi rasul nabi tan faro bamma wonno hor jabde nabi woni kadi do o ngad bidi yank wato ngamri yatan arta ala fayat ayi e be jabe kambe kam jabe annabi yim tagra sa annabi en kam al sunnul jama jaba en dum ayi in hanno kay jabe yim tagra sa annabi sa be nani baajo toro gor wi be ngare bare annabi wanno be be ay o de hali ko moji parce mo wi o han yim tagra sa mun de ay on be dawi sunni en ko be bar sunni en ko wi en dewe babam le wuro amen le kam mem ala ko dewe alla yim non nela duni har mabbe sur terre hanana be bidi en ko be tabe yidi alla be yidi no be gonga be paamira haa sabu haysino wiide be kam nala de wiim taw sabu mum e mi ha o niveau kono sa wiibe dewe nyimne sunu tan be patal ko sek tijene pay wat hore jabde nala do wondo kay to bangi haa ko ko hudu ko tan be jabirum jabani golle de abadan sabu realite tay be kebi niveau wiide yim taw raw sabu nala sallallahu alaihi wasallam yani sabu dañi baaj toro gor wiibe ngare baden ko nala do wonno podi wiide e be dewe on to wada luural kono hande ben jofo al sunwal jama pedel be jida mojjibe be jida nangam nangam be yirbe dalara sallallahu alaihi wasallam jida mojji wala kam gon ganda mojjono yeweno mojji ha ngano bidi yange ko ko lori tan wa famde gonga yani nam Allahu lil yakfuru ko abe jedda tan bima ataynahum ko ngaddan ko sariyay hal farmatta u ndagmir de onon waabe ni be rewbe di halaji puy fasawo yama taalamun ngano sappore wonande holko be ngandor jangu yawmal giyamadi de pie ha wala boro sobe tubay waja alun hebe wada ngandanda hore ma kadi dimala yaalun ko be nganda nasiban gedal e bada Allah gedal wonde kam rewbe bibbe rewbe nan hen bani mulay biyano bibbe rewbe bana tulla wala malaikaaji di jaahodon biyano malaikaaji di ko boomi Allah wal haa e ko way non subhanallah alimi marahu nam garsimi ko bada hen gedal tallay be wondri Allah ratus alun e pay namnede amma kuntum kala latin don taftarun o do pebido e penal o do ibilis o ji taftarun Allah no mabbe namne dum be ngada dalil jonnon holdo namnal juldo fay ya dalnor qur'an e hadis kambe dum tammi jida do be do do wiyama min de min nani kaari kay wiilu wadama gasi wiyama ala fod hucci ala to fay yol dande no bon bidaay sirra bal alamin en nan nanti boñ o yaaluna lillahi e mbaden Allah kadi al banat bibbe rewbe yaani kalden joni malaikaay bi ko boomi Allah subhanahu wa bani mulay nam subhanahu kanko tigi hal kanko jalla sanu senar wodonimu abadan kanko ay ala boomi abadan wala hum ne wodonibe nani de kambe windernde sabe kali ka hal ma astahunu ko jidi kambe c'est-à-dire be pecce Allah rewbe kambe keddo e war alu yo yusa so tawi busra busra weltindiraama
ahadum goto e mabbe bil unsa e deb zalla nyalla wajahu yasa mak muswaddan bawli ho kango oro deyani dum aada ha yimbe quraysi wonobe jidan bidde debbo no feewi waddal banaji be gubbarnobe wal hal o wi so be jibini bidde debbo tan jira yas jung bawli ho kanko kazim o moti tikere daiman nani yatawarra min al qawm o musudo yimbe nyende o dañ bidde debbo min suwine le bonando hebi ma busir bi ko wulna e mun ko e mum ayum siguhu o wala jogitaade bidde debbo ala huni no gacci awo am wal ya dusu fi turab ubu moy leydi o wona mijiar ngel kam jogo dum tan wonda ko era wala ubbata leydi nam dum aada yimbe makka wonno adon haade din arde mabbe alu ala saboni ma ya hakum ko be nyaawata ko wala bidde debbo kayri moji nam wallahi era kam jiida hori yilo rew eɓe gubu ɓiɓɓe rewɓe jiiɗa fof ñeri cuubani yiilo yo rewɓe hotoɓe goni ɓe waalo ɓoor ma hotoɓe goni a ubbi haalaji a ubbi haalaji hotoɓe goni koma ayi neɗɗo anda valeur neɗɗo quoi ayi nam yalgono nde famde oyi gandanɗa hoorema lellasina wadani ɓen la yuminuna bil akhirati ɓe gonnani lakara ɓe allahm ɗo haalal masalulu saw yeru bon nam walillahi woodan allah masalul ala yeru towɗo dow yaani sifaji moƴƴi ɗi ngalda e ustare wol asis kanko woni tedduɗo yaani polɗo alhakim karalla kala ko waɗi ko noon woori walaw sonno fo akhizullahu nnas allah jagrano yimɓeɓe be zulmihim kala ko mbaɗɗa mbattiɗa ɗon ɗon wal haal ma taraka o woppatano alayha e dow leydi ndi min dabtan e daba goto walakin ko woni tan yo akhiruhum o nemnaɓe ila jili musamman faadelaña innagal isa so tawi ja ari ajum lajal mabɓe la yastakhiruna nemnetake chatan air goto wala yastakdimuna ardinta kadi air goɗo pour haadema mayde balɗe ma itte sof tabakatuji ne kewi yimɓe ne kalke wol haal nam wayajaluna lillahi eɓe mbaɗana allah ma yakrahuna koɓe gañi ko sdirɓe jiiɗa ɓiɗɗo debbo e ɓe allah to jogui boomi wala haal malaikaji ɗi wo tasifu ɓe cifo alsinanu e ɗemɗe mabɓe alkasibu fenade alkasibu fenade kay nam saabu allah wi en ɓol wiɓe ɓol hu allahu ah wi allah ko goto allah hono allah assamadu kam woni jowitaɗo lam yalid o jibinani walam yulada o jibinaka walama kullu kufan ad o ala hono makko hay goto mo nandi ɗum ko quran ɗum ko quran josom mbi allah ne jogui rewɓe ene jogui banat eko wayi noon subhanallah aslul khaliqina nda reno moƴƴi ɓe kay ko halkiɓe halkoɓe wala haal yaldande mabɓe nam oyo gandanɗa hoorema allah tigui lamɗo wattasiɓe cifo alsinatuhumul kadib e ɗemɗe mabɓe fenade nam analahumul husna eɓe jogui kadi moƴƴereto aljanna ɗum kadi ko penade he jeeya nam oɗon gandi gandanɗa hoorema allah wi wala to zakku an fusikum inna allah zakki man yasa won laɓɓine koye mon allah ɓindamo haaji ɗo kadi mbi eɓe jogui aljanna kadi soɓe maayi la jarama sikki ala annalahumu nar wonɓe ko jeeyge kala neɗɗo jotir aljanna tan fayi aɗa wawi yaade jeeyge noon par ce que kan ñawɗo hoorema ka ñawateɗo annabi en kunu baynal khafi wal raja onon kayi gone kulol hakkude kulol jorto tan golle ko moƴƴi tan ɗon kuli bakatuji nam ha garanɗa e on ɗon point allah yurɓuma so haaji kono jooɗa minen ko aljanna min fayi no ɗi laawi ni sa jaggui tan ɗo mbala jiɗɗa fo wat lawol tijiyay sem tijiyadi sa yiiɗi ɗum tan ko aljanna paaɗa ko jiɗɗa fo wat oɗo gandi ɗum ko harade en mbawa haalde kala laabi ɗi nam en kalat par ce que kañum woni posone fuuta kañum woni posone men daiman hol neɗɗo wajoto ɗo jiɗɗo fo mbaɗe ndareno moƴƴi ɗi konngudi daiman ɗi kaales saabu kanji goni posone yimɓeɓe daiman jiɗɗa fo wat ñamkaki janani wujju fij ƴatto hud fi tonggu est ce que ɗum ɗo ko diini ɗum ɗo ko diini sa ƴetti gaynako majo rewnayyi he mbiɗa to jiɗi fo yo ndew ɗum kay tottumo sawru o puuri orta nduroye ayi diine ari hollude yimɓe ɗo ɗum ɗo ne waɗe ɗum ɗo wattaki ɗum hara ɗum dagui kono sa haali joni tan ɓe putta ɓe mbiyaɓe ƴakkuma te haala ka oɗon gandi julɗo haalata ka haala dareno moƴƴi dareno moƴƴi allahm ɗo wi ɓe mbi ɓe mbaɗaɗe gueɗe fo ɓe tooña allah subahanahu wa taala
ene jogi rewɓe en Allah ne jogi debbo haalanani mo o wondima haali haalaji kulɓiniɗi yaani ha aɗa fiya hen oɗon gandi neɗɗo jiiɗi hittowal ha ala ko foti kono ñeña hoore ɗum tan ko mbiɗɗen joni iblise jayata neɗɗo tan kaari kay o gandu kaari kay ne wawi bayan kaari kay ne dadi leydi ndi foof fiilama alpha eɓo sa fiilama alpha sa fiilama yerodem fo ha deftere lay suɗu nanebi tan leloɗa ɗon hay ɗum wawdude kono yamiri ko mem saabu hay annibi sa sall wi en min golle mi nawta kam aljanna hay goto mo golle mo nawta aljanna ɓoole ɓe mbi jom wolaw anta hay an o wolaw ana illa ana barni rabi mahfirati o ramati illa jomam yurmi nanname yurmede muɗum e yaafuya a gollot ko moƴƴi ko naam Allah ndara gollon ma cawguel guel so ari wiya ni foti de a gora waɗi ko wawi de yantini yaafuya yurme hono golle ma tan ɓoole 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 tan tan aljanna Allahu akbar joni noon ganoɓe mbi kamɓe sa jaggui lawol tijjani mo dasanɗa malam dasanɗomo malam sn malam ha tan jaggingol ko jiɗɗa fo wat Allahu akbar sigo ɗum wona lawol harare lawol harare kay naam Allahum la jarama sikki ala analahumu nar jeygue woore ni alul bida wol wuro faade heeferɓe o annohumno kamɓe nani de o annohumno kamɓe mufra ɗuna toon beddoteɓe goppeɓe gonta yaltu abadan inchallah ene mbawi hannude ɗo inchallah ha aljuma gara so Allah huɗɗin hawru hen ya rabbal alamin mi calminan Mamma Sow amana Moussa Kounju ni calmini Abbas Doro Sow Serif Sow Diallo Daoud Bocar Moutar Sow Amal Ly calmini gan hoorema Sambinte Bocar Yer Oumar Samb salmima Thiamboulel Demba Sall salmima gan hoorema Sadio Sy Rugu Fadior salmima gan hoorema Abbas Babil ana galle ma wuuri Nallo de yani e wondi moɗon toto Niger salmi Amadou Nallo de salmi Mouhamadou Ndiaye Samba Sen ɗiɗo ganduɗa salmi on no fewi salmi ganduɗa hoore Boubacar Ba Ibrahim Ba salmi Aliou Jaɓɓoguel Beyel Eddy salmi ganduɗa hoorema Samba Soumar toto Thiouj mi kala haalama waɗi fayida Oumar Fall mi kala haalama waɗi fayida yani no fewi salmi ma ganduɗa hoorema Abou yani jafural indien teddi seeɗa quoi Amadou Abou Sow Boutel mine jinno wiide yani gare famille Kounjo Bocar Kounjo Samba Kounjo sami on no fewi coɗay hay goto accaka paamel miɓe weeɓa no fewi sami Sili Takour dem Bocar sami ma Bocar Moussa Sow Abou Moussa Sow sami yani Abdoul Binta Gambi ana galle ma sukaɓema salmi on no fewi salima yani seydati hay goɗɗo cak gudduɗe Amadou Kees Samba Kane salima Mamoudou Ka Kator Ibrahim Samba Kane salima Samba Dioul salima Ismail hay goɗɗo accani paam bandiraɓe libliɓe weɓani salmi Alu Diolol ceerno Sall Diamali Alpha Aw hay goɗɗo accak nanɗo indum nanani fof paamon bandiraɓe salminama juurama yimɓe liwɗeɓe tiiɗi seeɗa yani أشهد حق إن شاء الله بارك الله فينا في أجمعين جميل